bandiraɓe musidɓe moƴƴuɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe miijorde fulɓe noddi ko yo fulɓe jiitodir yo pelle fulɓe jokkodir toon pulaagu tintinango صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بندرابي جولبي ها تيمتي e bandiraɓe men Pulaar speaking wonɓe e nder leydi he ha caggal leydi o ko musidɗo moon Cheikh Oumar Dia ɗo e New York. Sikki ala en kaldi e El Hadji Muniru mo ganduɗa kañum jogui social Pulaar speaking o habri en wonde goski Mouhamadou Bocar Ba mawɗo délégué ji cankinoɗo ñande aljuma goho nduɗo lewru goski ki inchallah rabbi ma wayno alarba hande jeegom nduɗo lewru saga 8h45 pm heure New York faade Maroc ki yetto Maroc ñande alhamisa saga 8h50 heure Maroc ki hirndita Maroc ñande alhamisa nde saga 11h45 ki yetto Nouakchott 1h45 am jamma alhamisa o inchallah rabbi ina jogoy jabbanade en goski ki noon hono kaw Abou Ba numéro makko ko 46 95 97 28 inchallah rabbi caggal nde kalduɗen e ceerno Moussa War mo feeralla o habri wonde so tawi goski ki ari ɗon inchallah rabbi ma won ɗon ha ñande kihiide aljuma ɓe kirda ɓe paya feeralla gendi makko inchallah rabbi ina tijja jogori wirnede ko ñande aset sanga 10h omo habra ɗum dendagal bandiraɓe miijorde fulɓe windere e gartogol Penda Dia donima dendagal pulagu yo gene yurmomo yaafomo hanoma aljanna kanko e dendagal maɓe julɓe yo jame cellal e kisal e ɓamtare duumide gon e dendagal leñol ɓiɓɓe fulɓe e julɓe windere bandiraɓe musidɓe moƴƴuɓe tedduɓe hande kadi ko ñallal hoore biir ina hawre jeena e lewru jugo e hitande ujunde ɗiɗi e nogas joyyi ina hawre aset sappo e nayyi dew haran ujunere temen nayyi capannayyi jeeɗiɗi fergo nden ko Allah e meɗen